andi fanki anday mo kala ko miji be sikkintinno ha be way wasi be fellintinayo kanyum Commandant Kilos hino areta sede dum ko fenande ko Commandant Kilos woni ko suti don ka video do ay buyandamo sabuna ka o yaltita tafo hara himo suudi yeso ngon ko andingol jama on fo alla wadi hande Guinée be gono telenka yasi winda fewna dum ko golleji mabbe sikkintingolon penale mabbe den wontay gonga kono non hollama toujours e dangal wo fenande den wawata gonga kan awayno ko fenande be wonno be wanno dum ka noppi mon e hino wiete don Commandant Kilos fi be andamo be kala yiddo makko yidudo mo manando inde makko faalaado humpitade fi makko awa himo e jang senditane video ben innunobe Commandant Kilos no areta awa haray dum ko e koydol no gasa be wani ma be revu haray ko andingol jama on fu sen wattanali ila be jodorbe ka yasi be fenobe fewna fi waddindirgol en ka der leydi meden ga haray dum hino hawni sabuna e sikkintinni on ha on felliti mi wobbe tigino ina himo areta e himo nanga kono wadan ton siga dum sabuna fenande kelda moko batay dumo e fenande ayno alla wadi ben fenobe fewna don hay si tay ko be kaaje hidon faala be wattude kange so ndo be hirsina yon sigani awa be andaben ko inete Commandant Kilos kala kanan don inde makko ko odo sabuna be inni yeso mangon ko alla wada mango goddo wata sanjude ngo haray ko alla tuwa e sanjude ngo sa ende o faala en o faalira inde yaay acca jommu ko andingol jama on tun be fenobe fewna ka yasi do wiitibe ko contre lamungu yo alla danden penale mabbe den parce que son jenti kebe wallahi billahi tallahi nyande go weta tun hebon crise cardiaque karon wata fofude sabuna be sikkintinna on fenande mabbe de nga holo don hara wobbe kanyum kadi hino commenta hino sedito mo sediti ke le fenande joddi makko ko jahannama parce que ray ko fenande on da wolude yo alla junnu en balde moddina battane vandere di hande on ko Commandant Kilos ya ka aéroport Ahmed-Sékou-Touré himo habbi patron on président Mamadi Doumbouya dun dono mi hala nongoy mi wi mo felli wata hiku mo felli wata hiku on tigi yai sitay wopani sabuna sitay haju don so boni ko do wiru nangata mo ko andingol jama on fo be wonno be wiwde on Commandant Kilos no nanga Commandant Kilos no be beppu fenay fus fenande hudande haray jama on non fo no duwa andintinede rene e be blogger be wonbe contre wiitibe de no woni contre laamu ngon sabuna ko penale tumbe waali fena fewna dum ko golle mabbe ko dum alaka be hikki kala ko be wowlani on e der yontere nde men demanti sa men andi non dum ko fenande haray ko Commandant Kilos woni ko suti don do wassalam.